goddo rima inde geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi min tedduɗo cubaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum Haydara Mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendangal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓatake boɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala naftoro nasande nogase gomboy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake men galleji men ɓatake men e dewle men ɓatake men e gonka men ɓatake men e rendo men ɓatake men e jikkuji men taw kadi ko jikkuji ɗi jiɗɗen yo mbaylo beele enen kala pewen nde tawno fulɓe mbi kala mo ene ɓiɗanma uurema beele ko woni nder ko yalta yiɗi ko ya sellu kono yiɗani ya jontiro enenne jiɗɗen ko ɓiɗde uube men ɗe beele aɗa cella jooɗen garɗen e jeese hoddiɓe men kala beele so tawi ko yooɗi e ko moƴƴine jangtene supte tawa kadi koye men tawete ɓiɓɓe fulɓe hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ɓatake men gilli ɓatake men dewle ɓatake men naɗɗo e galleji men yidde haalde gonka ka kono sikki ala hande ma en nayoro seeɗa e gonka rewɓeɓe e nder galleji ɗi soit koɓe resaɓe soit ɓe gona taw resaɓe nde tawno eɗen gandi ken julɓe ko adi kala neɗɗo wondemo pullo nde wondemo goɗɗum nde ko titre woni ko jelogal hawa daña fayidagal wiide ko ɗon jeltumi kono ko ɓuuri welde wiide ko min komi diini yanke mboɗo jaaɓi geno mboɗo jaaɓi ko geno haali ko mboɗo toppiti keeri geno e kala nde tatimi nde tawno tatade na ara jomgu so tawi na aratinata ɗum waɗi so tawi jomgu ari a tinani sa yani hay goto anda no jannirta teni kadi an hoorema a anda hayno jannirɗa ɗon noon so jomum tatima yani woto tardu woto lelkino woto nemnu ñagade yafuya fade geno sa ñaguima yafuya fade e geno e tinno kadi ɗo tatiɗa ɗo ndenoɗa wala wata tatade ɗon kadi saabu so tawi a tatima ɗo aari kadi a tatima aari kadi a tatima so ɓooyi ne wawi wontude ko fijirde mawɗo nde tawno wonko rewata hen eɗen gandi e jiɗɗen haalde hande ko debbo suurade nde tawno eɗen gandi diine l'islam ene yamiri ɓandu debbo yo suuro nde tawno debbo ko awra e kala ɗo feeñi e makko seeɗa wonɗo dillinta nde tawno ɓandu debbo e ɓandu debbo gorko wona gotum ɗum waɗi defte men sariya ɗe jangaten ɓuri timminde ko debbo yo suuro gorko noon so sutura makko yettima hakkunde wuddu makko e koppi makko sariya timmini suurare makko kono elle ma wi hande ko worɓe ɓe ɓuri suurade e rewɓe ɓe saabu so tawi en mbiyi noon ndaren rendo men ngo ndaren koltuji ɗi ndaren ñantule ɗe ndaren ñooti ɗi ndaren moori ɗi ndaren rendoji ɗi ndaren gonka ka ma en taw eɗen goofodiri eɗen mbeeyodiri e laabi geno musidɓe tedduɓe teene kadi eɗen mbiya ken julɓe
kono tawa kadi ko geno haali ko kala so en mubbi gite en mubbiti en tawata min hay seeda kuntal ndutude ne deftere geno Allah subhanahu wa ta'ala yamri annabi mo jami kise ngoni e simore nde wiyata e heima annabi hul geno eden gandi annabi sallallahu alaihi wasallam en huli geno en hormi keri geno kono waytan kono danya kodo en nyaama biya kodo nyaam firti ko yo kodo beydo tinnaade nyaamde en de keno annabi sallallahu alaihi wasallam so wiyama e heima annabi hul geno tan ko enen kalda nde tawno enen biden ko yen nyembu annabi o so huli geno o feewi o foti o fotima tan enen ne sen ngari nyemben mo kono no annabi sallallahu alaihi wasallam wirano e suddibe mum no suddibe annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala winobe e heimo rewbe annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi jiddon ko cudari aduna lece jodde kubeje jodde kangeji min dokona timma la karmin nan on jeynge so tawi non jiddon ko Allah subhanahu wa ta'ala kami annabi mudum mo jami ko se ngoni nani ndewe Allah doftade annabi o son mayina ton aljanna holko Allah subhanahu wa ta'ala rewni hen an annabi sallallahu alaihi wasallam yamir suddibe maada yebe borno ko timmi yebe murnu koye mabbe so wana ko feñata ko woni juude wala tan biyen juude newe juude e jese ko feñata ko an annabi sallallahu alaihi wasallam yamir rewbe julbe kala yo borno ko timmi de tawno rewbe ma annabi sallallahu alaihi wasallam e an annabi sallallahu alaihi wasallam kambe arobe ko be exemple be jettotay maada de ke non so tawi woni eden bi eden jidi an eden jidi annabi sallallahu alaihi wasallam eden parno sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam kambe sunnaji mum parnortake e demgal farnote koy gollal demgal halat do wadi Allah subhanahu wa ta'ala sen dutti may suratul sura woni simore yimobe Allah subhanahu wa ta'ala yi ben yimobe abe njima kala tulde e kala nadde abe njima kala sifa njimri kono ko be njimata ko kala tawetake berde mabbe sabu ko be karata ko be ngollata dum daron yimobe ko wayno joni jimowo ene yima ene wajo yimbe pewal ene wajo yimbe nundal ne wajo yimbe potal kono sa ƴeewi rewbe amobe e musique mako be tawata ko be borni ko yodani ndeke holto wajo nat ko yimar ko so gonga gonga mako kay amobe yo borno ko timmi no bornori ko timmini sabu kanko jimowo soit ko debbo soit ko gorko o bornto ko jazinier wala borno gagnila wala borno mbaze timmudo wala wada costume wala wada mbaze wala wada wutti timmudo kono ben amobe nanga nyaaje pawdo mbado ngudon togo chon ene ngamane beddo koyde bo himen ne jalta teno o woni koy wajaade kanko jimo sabu ko bataake wo jogi bataake mo jogi o e ko hollirtay ngamri ko jiida dum wadi sen duttime deftere geno Allah wi ben yimobe ko be jimata ko be gollata teni kadi ko be kaalata ko wala dum woni berde mabbe ndeke enen ne ko mbiiten annabi sallallahu alaihi wasallam den jidimo ko wana dum woni berde men sabu gollirta ndaren hande galleji men ndaren rewbe men ndaren ko be bornto ko a soodi hande chomci a soodi waksiji lagusaji a soodi mbazengaji a diya totti jom suudu maada wala minye wala bane debbo wala ni sehil maada debbo nawata tayer wiyami jimmi ko odo modde ngel do model odo model jinmi modelo de gandi wudernde dotete wade nyorbolle seeda wade pafti mum seeda ngandura so tay wo dadima wudernde kango debbo wudernde timmani wawa somde mo kango kala so mo yaha fali force buhal ngal yaltat odon gandi kalami go so mo yaha buhal ngal yaltat sabu wutiyel ngelo fawe dow ndedon wudere aratamo koy dadorde so mo yaha nyaaje de njaltat so jodima nyaaje de njaltat teni kadi wotira ha endi di njalta berbernde fof yalta halaba o wade hen ciakayel yalta ko non be jartay zeruji men non be garta yindeli men non be jarta yangeli men non be garta rendoji men non be jarata hande hay jenay seji meden eden lara teni nyande kare den kala annabi sallallahu alaihi wasallam teni annabi ko sunna
annabi ko sunna annabi ko nyemtinde way tan kon ala laara do film ni e film mo laarata ngitta hen leçon woni ngitta hen kada naftoro e on film woni mo leçon ala laara film ayina do bubbima do aha o do de ko puntaade jawdi mum nyamirani anen dentra wata funtireni annabi sallallahu alaihi wasallam wa ari e exemple annabi o yamiri en dum o hadi en dum o wiyen badni en battirni en ko ha mbawin fewti dum non Allah subhanahu wa ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallam e sariya o jippinado sariya charhinado e qur'an e hadiso o do kambe kala be kali ko debbo yo suro mori men hande debbo wata surade dido hen mori ko wayno hande nanga ko wiyete jubbi NGN woni cheveux NGJ di jarawo 150000 francs CFA chabande tati ujunere won hen ni jara ha chabande jeegom ujunere won hen ni cioda hakke tati wala nayi paketaji nayi wala tati ya ha chabande jeegom won hen ni bada hay 1 million francs CFA koy mumen nawa hayeto yo les doteto les mbele wi kaarina juuti sugundu taw ko sukuli maybe wala sakibe sabu sato yon jida leila ma en woni thailand sayi thailand woni ton ko ngn kambe ngoni rewbe diine buuda woni buddhisme en woni mawde mabbe ko da leila ma so goto mabbe gorko mum nyawi wala biyum nyawi wala ron ci danje jawdi aduna yahaton so yehi to serna mabbe to walla yahato allaji mabbe to hofoto nyago wi min mam itto suguna ngulumi sakko mi sakko galle o do so mi sakki ma do hen mbele alla ne sellina gorkamo walla mbele alla ne sellina biyamo o foge ha laaba ay horande wuje wona o sakki ma sukunu mako ko buri yitte sabu sukundu ko awra debbo ene foda gorko faade e debbo sukundu ko arwa awra ene jia e point faiblesse debbo do gorko jaggata jungo mum pedeli mum nanay hore debbo ha memo ngurungu ene jia faiblesse dum ko faiblesse mawdo onon worbe be son so tawi rewbe mon tikkani on jidi be belditay modon a wadi belnaari kala ronki ya tawana nan jungo ma e sukundu he dum kam jonjono mosa ko faiblesse mawdo woni ton ko point faible dum non on point faible wo ittata wo sakko kanko on debbo so sakki ma dum haa gayni ngan sanga din cukuli en jogi mbatte koy sakuji sakuji won patron yeb mawbe na Thailand en jogi ko isinaji mawdi ngar ciotay ben din cukuli be nawbe mbade den ndiyam nguldam be lisadi be mbadi e masingaji be ngitta lebon dan yon may kon kon fof be pewna dum be muggadum be jeesa dum be madum cheveux de ng nawe amerique nawe afrique de tawno ko be do buri wawde hutorade amerique e afrique de buri wawde hutorade din cukuli di ngara non cioden eden bornodi ngitta jawdi ma mbada hen tene ka debbo kellifado jentudo julde jentudo surade mbada be sukunuma ade bor way beddaji sa fotte gorko so yanema ko antonimo haylua goto toñanimo ko antonimo kanko gorko so tawi do don wo hirbima on lelima e leydi o woni e dow maada wita ko viol dum woni hande ko wite viol ko dum ko an wadi horema viol sabu an ko an jarribi gorko ten Allah wima ko ya suro so tawi on laari des années 70 woni kitale jawtude de so ndari tubu ko be ndare bornoteri mabbe be badano ko robboji jurtidi teni goor mabbe kala wadano misor filos koy dubi chakiridi 72 faade joni walmi 70 faade joni be mbayli yogay bornoteri ko den ton be mbayli des années 60 so nduti bay filmaji des années 60 wala des commentaireuji des années 60 wala ko aji dum ni ko aji dum hedde de 30 40 ma on taw rewbe tuba koobe ko bornodo ko robboji ha timma
ayiyata jamais awro tubak e bonno ko roboji be pilo misoraji ko joni dum wayli e jene 40 50 60 ko heddenen wayli wayliti be batti wadde koltu taw ko koltu ngo ganduda hankadi ni mini zip ko ari boyani mini zip tan wonde vesti mum ne wande pantalo sere iwren ko brésilia e iwren ko mexico en iwren ko guatemala en hankadi hay amerique et france boyani ko nate de don gede endo kam ha hande en heddodi e sifa mbaaji mum manki dum non debbo nafi dum ko surade ha tenti e wuddu debbo en ji hande sukabe rewbe pop jangal ko yaltinde gulli borno tonga wuriyel ngel yaltina wuddu tayor mo arato wita mi ñorta o bolli puyde tawno kanyum soxlen kalisum hajum ala hen andina gorko danno da mbarnya danya khalis ngadda njeya jom sudumada ha tenti so tay ko jom dole seeda fofful nit hankadi ni do reey fof hay babira mo be gol koy laato da ngandi kalten ko nan ta ko be kala hay mawbe nan ta ken kala fof ken hala dum wadi hankadi ni seydani heewi berde men komtiden ndokuden fewde fijirde natirene kala bangeji rewbe worbe kala ko yoga hen gonti fijobe hande der societe men o salimi kala temdere cappande jeegom koko fijat dum koko non way hankadi ni saboldum surarnde iwi so surare iwi non ko surtade wodata sabu ko fodata berne ne do faade maada so tawi dum rokkama den bernde gasi o yehi dum non wasi min tentudo faade bandiraami rewbe be debbo yidi hore maada labal timmungal lawju hore ma lawju terde ma kala kono kadi tinno e koltu timmungo ko dum woni nafore maada woto was aduna mbasa lakara annabi sallallahu alaihi wasallam buri worbe mon daraja labi million waddetaki suddide annabi sallallahu alaihi wasallam buri on daraja labi million aji on baddetake mabbe sabu allah subhanahu wa ta'ala wi deftere mun qur'ana e he mon suddide annabi sallallahu alaihi wasallam on bayari no rewbe heddibbe ni e winderde sabu ko allah subi on ko no buri mojjude rewbe winderde pap no potirno dum ko allah subhanahu wa ta'ala wi e deftere mum teddunde ndeke do ko kiram worbe be kira mbele ni nyemba annabi o rewbe be kira mbele ni nyemba suddibe annabi o bayde enen ko mako tungniden ya ngara ka so tawi annabi imam bien eskay ngiten buudi men baden hen eden beltoro eden battoro ndeke so tawi ko gonga men nyemben buri fewde pewen enen kala ngonen e mbadi pewal sabunde allah subhanahu wa ta'ala wi e he mon suddibe annabi sallallahu alayhi wa sallama e qur'anil karim kalani e he mon suddibe annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi jiddon tan ko aduna jiddon ko yaltude jiddon ko jawdele jiddon ko kanyeje jiddon ko lece butte min dokkon jonjoni allahu akbar kono son mayi hay tous alna on ton enen ne rewbe men be enen ne julbe be hande holno mbaden mbete wona kongol allah ngol ko hen mudden hande ha lumbiden hen gotoy men kala hande nana hebbini kanye nana hebbini chudari nana hebbini aduna nana hebbini yidde nyaaje taw ko nyaaje to ko kala Allah subhanahu wa ta'ala yida wutte weba ko gon en kali en gani wutte weba ene webi wutte weba ne webi serani ko ne wayi nanu dema jeyngi wutte weba ne webi serani ko ne wayi nanu dema jeyngi kala ko webi ne wayi halku dema sabu en ji en der to mento neddo soda wutiyel weba bangel cereeli ha mbayno leedi nawto tayer hetta gayna borno sa laari indi mum fone bowal wuddu mum keci mum reedu mum fone bowal so tawi hawre gorko ciosoho e jafdo ngorago daroto so hiri ala tawma ton lartirma cay segal so tawi jom gallema ala don wala ka tikkundiro e gorko ma wala njodima foddi lewrom nemondirani tan berne ma de fayare mako sa kalande tuyeda fof wona e gorko ma sabo kala ngara ni memataama wala ko ustorado wala ko danniido wala ni an kama hayrado fal ka cerado fof ni hen watta hankadi ni berne ma de dogana oya ndartino dama cay segal ha mbata hijjitade pecci jam odon kawri ya latte wadon kawri ya nokku goddo wadon nantan ha hankadi ni gontane do pijow hay so tay ka mawdo ha boy surto ha boy sakto hankadi ni sama fu dum woni ko addi don gol kongol ko dum non
alay sago tinnoni ne kongol Allah subhanahu wa ta'ala woni sutura jangine sukabe rewbe surare sukabe jangine sutura surare surare woni kala mbodo hoydo do tan koydel tukusel e kala sa do tan dubi no gas garoji min de mbodo andi kam do dubi no gas garoji e capitaluji men di kam ma chimchina to borne de hen ko to min to kam ko bornete ko e ko bornete so tawi chimchina ti bornel ko wodondirta dum non ko enen diddar dum gila jeeni eden jogi jide eden jogi demde eden laara ko enen ciodara eden jogi jide eden jogi nande eden cioda teni kadi ko enen jeebata dum non jeeben hunde e mbadi mojjere debbo dofto jom gallema toppita jom gallema no Ghali Abuba wiri yontere bennunde ni so tawi are galle a tawi mawniraabe minniraabe ne tamundiri ne nangondiri en nangondire yumume ne bamumen e minniraabe mumen e mawniraabe mumen worbe e rewbe kala sa beydani gilli hakkune mabbe woto ustu suuduma ndu ko yodi ko kala ko mbawda tufam ko kala ko mbawda chaakiri ko kala ko mbawda nyantade ko kala so tawi gorko le lima dow lesoto adandi hen saaji hakille o adandi do dewratamu adandi do nyumborda adandi ko kalara o finna o serta koreji mako saladum ganda sa serndi moy koreji mako anne Allah ko ko serndatma e wonkima kalnde cernuda mo e koreji mako wana kon mayobe ma Allah serndi e wonkima so Allah serndi may wonkima ma banduma lelo ubbe wonki gi ya nyaawde dum non so tawi ya hulani dum wat ko bimi go sa hulani wat sa mayi Allah dupuma de tawna Allah subhanahu wa ta'ala hal de Qur'anil Karim e simore annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabi taqillaha odo hennamo Allah subhanahu wa ta'ala hol ko wi woto dofto hefrebe nafi geji nafi gebe ko julbe hefrebe ko be jabani Allah ni foti de tawno Allah ni humpitibe be gara gedal do Allah hay sedo kuntal nafige ala gedal do Allah do wadi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala wimo so tawi nafigeji ngare maada hay an annabi sallallahu alaihi wasallam sa wini be astaghfirullah chapande jidide jidi lawol Allah ya fata ko be Allah nafige hulbinata nafige non ko juldo wonar nafige mor morto way galleji mor morto way dewle mor morto woni bonna gede tawado jokkeren dam bonna tawado gilli bonna tawado korsa bonna tawado jam pusa eni jogi ben rewbe ko ndombon ngata wutta en do kari kala puset njida tan gorko welde e mawnum debbo wala minum debbo yida gorko jalde yumum yidran ko kala gorko ko mofi ya taw ko kanyum andi sefo galle lamo galle ha heway galle wi tan kanyum yotine yo ande hen ala aduna wana non en ballondirat nafondiren moni kala heeda bangé holno mbirumi hankini galle nene baba ko ngessa dewgal ne ko ngessa an debbo sa tan juro gona e sufde nyebbema ada sufa ha koma ada ngerjaade sagina holko cagginta ko gilli yo ur kala ko fasi yo ur so uri tan en kala en banoto sen banima tan en beltor dum non banangol modjol ne weli banade kono banangol lumgol jibinte ko alkare yo gene walluen ballondiren e koy men jidondiren ngone neddo got en kali nane ko fate cukuli rewbe hande dacci filade ni e gure men mawde yoga hen natti filade yoga hen badata ko filogol semblant don gandi semblant ni woti ko wayno hoddi men ne jeltini misron misron koy kon no feewi jewum jaggatan tegay hore mum taw kaldo mbirtida njita ko cukuli ne belta jubbine belta ala lara hore nde ko semblant mo funta hore makko dum nan musibe teddube sen natti de wonde julbe tan ngoden goddum ngiwene dini he ha laba nganden ko sheikhu Umar wino ko sheikhu Umar odo wino jafodon docteur ma merta inde mako ko trash jabet jabet ko jabet tan ala trash ada jogi ya ala tan gasi kono ko trash ne fuddi fuddaki dum wotay wodi tan kala jogi ala dinen wotan ka julde wala wana julde ka julde mbada ko Allah wigo wana julde ngoppa gasi mbasa wonde nafigi sabu Allah subhanahu wa ta'ala haali nafi ko ngud ciatudi de ngoni ko bundi bundi jere jeyinge
nafiga ala gedal Allah ala gedal aduna haydara tenene maaya ubbe taw bernde de gasani dillude e der gabri mudum dum non hol ko wadar non neddo wiidi min komi julata gollata komi julda wonda ko Allah wi go trip marup nana neddo aljanna ala den darde didi darde nay darde tati se nana aljanna Allah adra dido keri dum non reeni ngesa ko galle reeni diine ko keri reeni en ko Allah wi ko ngiten fijirde ciuro den sutura woni kala so sutura iwi tan boni sen ji ko wayna be gonani julbe be kambe jiya jomum ko gonko nes mabbe ne wadi min jip buhe mum mole mum papne bawal wuddu mum endi mum pone bawal afami ko dum wari non hankari odo sa kambe sa mabbe ala wawi latude mum jidda kala sabu diine o hadani be dum kambe diine mabbe hadani be dum be jeewi ko testament mabbe jidi wadde be badi dum be nyaaki aduna ha timmi Allah rokki be enen odo sa ngitruden haqillaaji men ndewndene mabbe bibbe fulbe bibbe rewbe rewbe julbe rewbe fulbe ngare ndutuden timmal ndutuden laabal ndutuden doftondirde e bornanteeri timmundi nyaajiren ko modji njogoden kongudi modji njokken en dame galleji di njokken en dame pitali men jokkondiren en dame koy men so buudal yurmende feeri feñe windere moni kala naftoro bataake men hande fatuna koy suraare debbo e ngon kay rendo men yoggeno wallena danda en orena en ko musiddo mon gido mon sehil mon sar abdullahi sar kettuki malaki jam yo jamal la nyalalen mi daldon sadaba gorko mo kanele kanreje segene ngacha weltina pitali.